yamde jeeɗiɗi pawi silmaji capantati ɗo e saktirde refi fulfulde yonti wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Aisha Sow ko ɓuri tengtude e kabaruji subaka ɗi to Burkina Faso mahanteri yanande Thomas Sankara yaadi ɗum 12 warama waraɓe e hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi udditama hanki to Wagadugu e tawtoragol hooreɓe jagorɗe Sénégal e Tchad e siteji Ghana e Mauritanie to Paris ko ɓiɓɓe Mali wurɓe toon ndenti hanki e yeeso ambassade Mali gonɗo France ngam wullitade sifa leydi maɓɓe ndi ɓe seppoɓe kolli mette mumen e jowgol landaji politique e nder Mali to Israel ɓeydi sembe piyanɗe mum to bande Gaza yidde maɓɓe ko woni folde gomu Hamas e aseda hanki fabotoɓe ɓe gandini ko jasani yimɓe 33 mbasi pitali mumen eɗen piyanɗe ɗum woni toɓɓe moɗe joni jaccinen tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde on calminama bisimilla moon e jonde men kabaruji adide e o alerte 17 lewru joyo ɓuuru hitande ujunaji 225 to Burkina Faso mahanteri yanande Thomas Sankara e yaadiɓe mum 11 waraɓe e hitande e ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi udditama hanke to Wagadugu hooreɓe jagorɗe Sénégal e Tchad e seteji Ghana e Mauritanie tawtorama o ñarawma kawrugol mum e 17 lewru joyo ɓuuru subaka e mere sabu ko ñande 17 lewru joyo ɓuuru hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e tati ɓiɓɓe Burkina mbanno seppoji ngam yo Thomas Sankara woppite ko kanko wonno hoorejo jagorɓe e on saaha ketton hen jantore Alhousseynou Ba nde yanande Thomas Sankara yaadiɓe mum mahira ko kaɓirɗe leydi ndi mande udditano yimɓeɓe foof tuggandema aleta hande o kono e biyol Jean Emmanuel Ouédraogo hoorejo jagorɓe leydi ndi nde yanandi diwi wonde mahanteri ɓoliri nde yenande mahandi udditande hande wona mahanteri tan ko nokku cikkinorowo haqqillantagal burkinaɓe ɓe haɓaniɓe wellitare e yimɓe yiɓɓe jaam e dental rendo o e ɗum Thomas Sankara woppi gurdam mum président Thomas Sankara et de ses compagnons colonel Daouda Tarawore gardiɗo gomu halfinago mahanteri nde yanani andini wonde ma yimɓeɓe gummo bangyo e bang e windere nde gam ruttude jarore Thomas Sankara. Nous avons la certitude. Eɗen laaɓa wonde million ngaji yimɓe garata ɗo ko ɓooyata ngam juurade e yanande Thomas Sankara nde janngude e baɗal makko omo haalde e ɓerna maɓɓe kadi ɓe jogo ɗo sembe ngam yaarude yeeso e o ñalawma mawninaɗo hanki ardiɓe ɓe gandini wonde laabi 12 cuɓama e nder Wagadugu ngam tottede inɗe ɓen 12 wardanoɓe e Thomas Sankara e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi